ɗum noon no bandiraɓe hettotoɓe radio Kokoriko international on calminama on juurama on mbiyama bisimilla moon hande ko nogas e ɗiɗi lewru wiyetede avril 2015 ɗo henna e Paris ko adini jeeyten to sitto walla to téléphone to ƴeewen wonɓe toon eɗen gandi ɗo e alwala kam woni ɗo ko musidɗo men Samba Ndiaye jeyaaɗo to e nde wuuro meɗen wiyetego Liduɓe musidɗo men Kalidou Camara mo waali Diantang en calmini Aliou Diaka en calmini Mariame 45 ɓe ganduɗa ɓeeɗo non goni ko Espagne Mariame ko ɗo ene France eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen mbiyaɓe kadi bisimillaɓe Kokoriko international son ji présentation heñorama tan ko musidɗo men Babo Neno mo Gamaji Saare ko kanko jogori arde waɗɗo ene yewtere wattu makko fuɗɗima no moƴƴi ko ɗum waɗi tan eɗen mbiya Babo yewtere ma fuɗɗima so Allah jaɓi ma en dutto bandiraɓe fof bisimilla ma Babo Nene Babo Nene Babo Nene ba a jarama seydi Dia Baba Yaya mo cuuɗi men Dabi Odeji salminama juurama a yettama jarama calminaɗi teddugal calminaɗi nidi salminama hakkude ɓiɗɗo e jignaɗo seydi Dia weltanama no fewi jamma ñalle moon bandiraɓe moƴƴiɓe tedduɓe hettotoɓe haalirde Kokoriko international walla haalirde windiriyankore onon kala on calminama on juurama on jettama on jarama suka e mawɗo debbo e gorko caggal nde ñaguiɗen duwaw e yaafuye no fewi no fewi no fewi caggal nde ñaguiɗen yaafuye kadi no fewi caggal enen nde mbayduɗen haalirde men haalirde Kokoriko nde tawno eɗen gandi ɗo keɓɗuɗen e haalirde Kokoriko ko aadi bilaadi salaɗaɗ bi fiftude aadi wadde so en mbayri ɗo en mbayrani ɗo so en mbayri ɗo en mbayrani ɗo saabu kala sa hakkillaji men ko ganguni saabu eɗen gandi wonɓe ɓeɗo kala ko dañƴen hannde to banggal fannu mo keɗɗen ɗo haɓe jiya e waɗɓe men testi ɗum noon wadde fulɓe mbi wonmo handani sadaka wonala mo handani teddugal en puɗɗirima inde Allah joom men joom baɗe bawɗi jiɗo waɗa waɗa laato mbo pittal men asgaji men goni e tamande mum en juuli e neral makko Mouhammadou ɓulɗo windere daɗɗo ɓulɗo koolaɗo gando moƴƴo jettaɗo kattuɗo kange gandaɗo mbo Allah inni innaɗo mbo inni Allah innaɗo mbo jikku joɗɗo mantaɗo mawnude jikku dokkaɗo mbo Hammadou Nabi nelaɗo Nabi mbo Hammadou ɓulnaɗo ngalɗo mbadi jontaɗo mbadi nde ala peccaɗo ko o woni nelaɗo ɗoftiɗo leydi gongol jaaɓi Allah yeddani yo en mbaale barke makko goɗo guiray hunde wodani kala kadi ko wawi wodde woodiri sababude mum so ɗum ɓenni ko yettude ko tiiɗi jignaɓe men nene e baba hilifaɓe men diini hilifaɓe men aada gila e pelle piniyankoje gonɗe e nder leydi ha e caggal leydi yiɓe potal kala e dental yoɓi pellital e katantagal so ɗum ɓenni ko yettude ko tiiɗi ɓe ganduɗa ko mawɓe men selnaɓe men jignaɓe men jannguɓe anduɓe jaam e leñol adduɓe wadde en paami to banggal kararagal jamma hannde o e juɓɓude golle ko Baba Yaya Dia mbo cuuɗi men Dabi Odeji mbaɗo golle baɗe fayde leñol ngol yo gulnama juut ga e haalirde ko almudel moon Babou Nene Ba to cuuɗi men Gamaji taw ko yewtere men yewtere moon yonta hannde ko yonta foof e saaha mum saaha foof e yonta mum aduna ko jamanuji jamana kala won yontaɓe mum joom saaha yo sangol seeɗa mbo ala saaha yo ñamlo meeɗa ɗum noon wadde en bismima dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa o saaha ɓe ketto toon e caggal e siŋiɓe ɓoggol walla mbiyen tuddude yiɗguinde oɗon kala amin mbiyamon kettuki jaam yewtere men yonta hannde alaɗo yiyano artiɗo wonno e haalidde Kokoriko haalidde winderiyankore taw e ballal Allah e ballal Baba Yaya Dia mo cuuɗi men Dabi Odeji e wallidi mum ɗo noon ma en calminɗo Moustapha Diallo Ndiaye nena Aissata Niang Bachirou Balo nena Aissata Saydou Sy e Harouna Mamadou Diallo mbo Fulfulde Jeeri e nana o eɗen mbiya jaam e kisal duumigal e mabɓe e denndangal bandiraɓe hettoɓe haalirde Kokoriko international walla mbiyen haalirde winderiyankore Baba Yaya Dia haɗen nadde mboni yewtere men ko aadi bilaadi saɗaɗa ɓuuri fittude aadi kala pito adi ko mbaɗa ko fewani woda kettinɗa yimɓe seeɗa so weeli gueno naten e mboni yewtere men taw koye haalirde Kokoriko haalirde winderiyankore
jarama baba yaya dia sangani kitinde yimɓe Samba Hammat Gadio yo yulmeɗe Allah wone makko kanko e dendangal mayɓe julɓe bandiraɓe tedduɓe moƴƴuɓe tedduɓe wiyoɓe wimi e wimami jeeɗinkoɓe walamkoɓe ɓe gona wuttiyankoɓe ngule ɓuuɓi ñalloɓe hujji leñi yoltoɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe yummorinduɓe fandare ponndi yimɓe eri gota ko wiɓe potal kala e dental yoɓiɓe peɗital e katantagal ɓe ganduɗa kala e saaɗo goni ko timpotoɓe kurikurode e nder añɓe leñol nde tawno eɗen kewiɗe sa nani timpade kurikurode e nder añɓe leñol wona membade rawandu jamɗe kaɓa kure cakowol ɓe dok ala ko kalawo ko ganduɗa ko walla ko mbaɗo ko ganduɗa ko ina addana men wonde ko gonɗen ko andude ko gonɗen ko nde tawno goto e haaliyankoɓe ko nafata o wi kala ko neɗɗo wuji yo nin ɗum ganda hoorema mbaɗa fodde ma mbanda hanki mum wawamade hannde mum saka dalna janggo mum ɗum noon wadde en jetti en jaari suka e mawɗo debbo e gorko woni kala e moon hettotoɓe haalide ko ri ko en gaari ha yeeso en dicci koppi en betti juuɗe en ñaguima duwa e yafuye kala e saaha e ñagade duwa kala e saaha e ñagade yafuye hakkude haaliyanke e heeɗiyanke ma mbiyen hakkude etiyanke e heeɗiyanke nde tawno wonke walata kaldo taw welani keɗiɗo kono so waɗama ɗo pelguitta wona sagoji men mataw ko yonde foof e saaha mum saha foof e yontum ɓade aduna ko ɗum gooɓe jiire ko enen goni ɗo hannde keeni lomtiɓe ɗum noon wadde en jetti en jaari dendagal bandiraɓe bandiraɓe moƴƴuɓe ɗum yewtere moon yonta hannde taw koye haalidde ko ri ko haalide windediyankore ko yonde foof e saaha mum saaha foof e yonta mum ko waɗa hanki ko ɗum simtete hannde ko waɗa hannde ko ɗum simtete janggo eɗa en eɗen nana o saaha ina wiye fedde ɓamtore pulaar so en mbi fedde ɓamtore pulaar noon en kalat wadde galle pulaar so en mbi galle pulaar eɗen gandi woni ko dakalu lamolgo leydi Sénégal so gueɗel innama joftinama e pulagu ɗum ɗon wona Sénégal jeeya wona Mauritanie jeeya wona Mali jeeya ko sokoto adama o Fouta Djallon Fouta Massina saabu sa haali e gueɗel sa wi radio fulɓe natti wonde radio Dabienaɓe sa wi radio fulɓe natti wonde radio Agnam naɓe sa wi radio fulɓe natti wonde radio Gamanaɓe ala wadde kala ɓi pullo mo ganduɗa ƴiƴam pulagu inen doga e makko amo jogui gueɗal e oɗon nokku so wiyama radio fulɓe wadde kala pullo ɗo woni amo jogui ɗon gueɗal kono kadi so wiyama galle eɗen gandi wadde koye galle goneten koye galle mbalaten koye galle ñalleten koye galle ndenteten so wiyama galle joftinama e pulagu wadde moni kala emen suka e mawɗo debbo e gorko ɗum woni eno woni amo jogui gueɗal so tawi galle o koko fewnete so tawi galle o koko fewnda so tawi galle o koko hoɗete kanko amon hoɗi ɗon so woni États-Unis haɗani boko ɗo no woni so woni Sokoto hatani ko ɗo woni so hoɗi Mauritanie ko haɗani ko ɗo no woni ɓaade kay taw galle o woni ko Sénégal walla galle o woni ko Guinée ɓaade wiya ko galle joftina e pulagu wiya galle pulal ɗum wa eɗen gandi ɗi dumunaji foof eɗen gandi wiyeteno ko galle pulal eɗen keewi nande woni hen enen mbiya wona galle pulal ko gacce pulal ɓe mbiya ko galle pulal kono kadi woni hen mbatti wiide wona galle pulal ko gacce pulal holɗum ngam mbaydi galle ono wayni wonko waɗanno toon e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi e lewru sappo e ɗiɗi woni décembre dental waɗa ɗon taw wanno dental ngal ko fedde ɓamtore pulal ɓe gonno koye yidde lomtinde galdinoɗo fedde o hono Mamadou Alassane Ba yaɓe lomtin ɗum goto ha joni min beele nanandiran walla nanandiraka laaɓani men sowa nanandirede goto e aldiɓe on nokku woni Aliou Sall galdiɗo Guédiawaye Aliou Sall galdiɗo Guédiawaye min Macky Sall o bisma ɗon bisminomo ko Maham Sidi Sadiki Diallo ko on bisminomo o tawta e ngal ɗon dental oɗon battu kanko Aliou Sall nde o ƴetti konngol e hojomaji deeɓi o wi min de mi hessi hande ɓe mbi ko woni o wi min de nanannomi galle pulaar cikkanomi sa ari ma taw ina nandi e pulaar o windi nanannomi galle fulɓe kadi o jafɗomi nanani pulal kono wallahi kanko nani pulal o wi nanannomi galle fulal nde nanannomi galle fulɓe cikkannomi sa ari ma taw ina mantini ina nandi e pulago cikkannomi sa soynima ma heptinma ndu ko ɗo woni pulago o wi kono min mi hessi caggal nde tawrumi ni galle pulal caggal onon ɓe ganduɗa hooreɓe hohoɓe ganduɗa ko kaduruji mawɗi oɗon e nden goɗɗo leñol oɗon mbaɗa ɗiɗo batuji hande galle pulal ina wayni o wi kanko hessi konngol makko en ganda noon ko haɗɗum laatade o wi son jeeɓi hande min mi jeeyama e fedde ɓamtore pulal kono kadi hande mbeɗa jogui gueɗal ɗo e Guédiawaye ko min aldi ɗum ma won ko mbaɗi e galle pulal caggal nde jaɓɗon onon aldiɓe ɓe fedde ɓamtore pulal caggal nde jaɓɗon onon aldiɓe ɓe galle pulal o wi mami wat 10 tonnes ciment mami wat tonnuji sappo ciment mami wat tonnuji jamɗe gam galle pulal fuɗɗo mahede saabu no wayni ina hessini miruji ina jaari baafe koko ɓawri sengueje yo Allah yo joomam yafun alduwasuji mahaɗi e nder cuuɗi gonɗi e nder galle pulal ɗin haydala fewani hen Allah wawi taw sohna ba nane ɓoggol ngol mi weddino mboɓe ɓataki gam wawata wottoyede yewtere nde Allah wawi taw amoni ɓoggol ngol saabu kala ko watte toon ambo tawe
o wi min de sinno ko sagam hannde galle pulal tawnani way kono hannde so on jaɓi min Aliou Sall caggal nde Allah waɗimo ko mbanmi koɗo mbeɗa jogii gueɗal ngal mbaɗmi e galle pulal ngam wawa mahede ngam wawa fewndede so ɗum yewti ɗi beddaji gonɗi ɗo o joopiɗo bedda goto o wi o bedda ma innire Yero Dolo Diallo ɗum de caggal o wi ɗum caggal nde nanodiri ɗon e koye mon kono guila nden elle ha joni nanodiral wodani manda nanodiral woodi caggalam walla guila nden nanodiral wodani ko fati e fedde ɓamtore pulal kono o saaha e rango ina wedda haalama e radio Fondu haalama e radio ji goɗɗi haalama e dente haalama e kala e fannuji galle pulal ina mahe boni kala wonko fuɗɗi dañede Babou Yunus ene andi hen Amadou Yero Sow wonko andi hen Sokna Ba wonko andi hen woɓɓe wonko gandi hen wonko fuɗɗi dañede ko heewi machallah o saaha koko wedda erago so ɓe mbi gacci winde ko tawa ɗo e mum ɓaade ko enen jontaɗo enen won awnoɓe hanki en coñi hannde enenne holko poɗɗen awde ngam Allah yoɓe daña ko coñi enen wonko wonɗo saaha mo tolniɗen hannde wiyama galle Pulaar ina maahe ɓiɓɓe fulɓe pelliti sukaɓe rewɓe sukaɓe wolɓe boni kala ina ɓirta waɗine mumen ko neɗɗo jogui ko jamguel ko liggel ko sengoyel ko simayel boni kala e hakkimiji mum hay peeje ɗe ina jiiɗa hay fammuji ɗi ina jiiɗa holno foti waɗirede ha galle Pulaar mahe wiya ko galle Pulaar te kadi liɗingol alhamdulillahi no ngol foti ni wonko Allah okkingol en mbasani hayso en dañjani no Ilimane Gamaji wiyanno ni kono gandanɗa hoorema wonɓe ganduɗa tan so miijima ndewe ɗo defte ɗo mbaɗe ni mbatte ni ma galle o mahe hayso woni haala kalda e golle ala ko selte koydol jamolagal so wonti nder cuuɗi wonti tindol kono eɗen jogui peeje ɗe poɗɗen wadde ha galle Pulaar mahe wonko fuɗɗi dañejo ko heewi wonko fuɗɗi dañogue en keɗima hanki tan cimtol Amadou Yero Sow e radio Agnam ɓamti Pulago Agnam Yero Yaaɓe en keɗima cimtol makko hanki ko fuɗɗi dañede ngam ko fati e galle Pulaar miɗo sikki ɗum ɗo enen kala so en nani ni mboni kala so heedi banggue enen haaloɓe enen ko enen so en mbaɗi hakke bawal men mboni kala wiya ko yo waɗ hakke bawal mum soko mbuuɗu ma soko buƴƴiɗi ma soko temedere ma soko ujunere ma ko mbawɗa wadde walla joguiɗa ko peeje ma haɗa andi ana ala kono wonɓe mbawɗa waddude sa waddi ɓen ma mbad on saaha mbaɗa ɗum ƴeewa beele ma fandare nde yetto andi boni kala men ina jogui fodde nde foti wadde e leñol heddoto ko waɗa inde makko jeyte e doggol jambaleɓe leñol walla ala o yaada e ñamade leñol Elimane Gamaji wi aduna ko juutata ko en yimɓe ɓe ceeriri ni wona tan hewde ballal ma golle e balle ɗum noon so neɗɗo waɗani galle Pulaar waɗani ko hoore mum wona goɗɗo waɗani hannde so Baba Yaya Dia hay so jogui feere makko min de mi nani ko kalɗon ko ngam maade galle Pulaar ngam sinkude galle Pulaar ngam fewnude galle Pulaar jeehe mi jokkodira mi wadde moon e Racine Dia walla mi wadde moon e Kalidou Camara ina jogui feere nde wawi wallidde moon hay ɗum ɗon koye ballal saabu ko dental woni ngorodi gollal ɗum noon wadde firtinde moon ketto ɗum ko haalirde men haalirde kokri ko haalirde winde ɗiyankol taw ko yewtere moon yonta hannde mbaɗi yewtere men hannde noon koko fati e galle Pulaar erago koko wedda e windere nde wona Sénégal wona Mauritanie wona Guinée wona Mali wona Niger Sokoto Adamawa e aduna o kala erago koko wedda hol ballal hol peeje no poɗɗen wadde holɗo poɗɗen wadde hol foɗɓe wadde holɗo foti rewnede hol foɗɓe aldade kala ko jiiɗa ina waɗi galdi ɗum ha mbawen dalnude galle Pulaar wiyano ko galle Pulaar ɓe mbi hannde ko gacci Pulaar ha itten ɗe gacce mbatten ɗon galle Baba Yaya Dia aɗen jokkude woda kettinɗa yimɓe seeɗa taw Sokna Ba nani ɓoggol ngol kadi ma welam no feewi saabu amo jogui hen ko amo haali kamɓe koɓe ko mogiyanke won golle kadi kanko heedi toon kanko jogui jokkidel ngal tambun toon kadi mbi ko tawaɗo wolde laaɓa tawaɗo jangu laaɓa wolde ɗum noon Baba Yaya Dia woda kettinɗa yimɓe seeɗa bandiraɓe moƴƴo tedduɓe hettoɓe haalirde kohri ko yewtere men yonta hannde Shuya, what is that? Shuya,